yamde jetti fawi silmaji capantati Nouakchott to Mauritanie yamde jeenayi silmaji capantati Paris oɗo saha woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden to leydi Mauritanie alkamisare kengen wonno ñalande ɗiɗo ɓerde ko Saria Mohamed Ould Abdelaziz horje keɗɗo leydi ndi fuɗɗi kengen du no ñalande arandere nde ñallirini poɗodiral famɗali hakkude avocat en makko e ardiɓe e ñawore nde saabe hono firtigol kongi kaleteɗi ɗo leydi Sénégal Aminata Touré holliti wuliti to Saria leydi ndi e adnare nde foof yalla ana totte hakke muɗum omo itta oɗo debbo ittama e député ñalande ƴaɓɓiɗe ɗe mo sappidu hono Macky Sall horejo leydi ndi e saabade ɗum to leydi Ukraine toon fitnayi ɗi ana jokki fa hakkude konu Ukraine e konunkoɓe leydi Russie ñalande alkamisare kengen nde hono bomboje capanɗe woni ko konu Russie faɗɗi e dow galluji kurɗe Ukraine. Hannden yo aljumare nogay e jeɗɗi lewru go'o ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi to leydi Mauritanie alkamisare kengen nde wonno ñalande ɗiɗo ɓerde Saria Mohamed Ould Abdelaziz hoorejo kiɗɗo o leydi ndi kengen du poɗodiral mawni sanne hakkude avocat en e hoorejo ɗum woni avocat en o hoorejo kiɗɗo leydi ndi e daraniɓe e ñawore nde saabe avocat en ɓe jiiɗi kongi kalete ɗi mbaylite e ɗemɗe goɗɗe yalla kala ana faama jantore Hamat Diallo. gardiɗo suudu ñawirdu halfinado haɓade bonnere jawdi laamu o salima ɗaɓɓade avocat ji Mohamed Abdelaziz ngam gaccitugol ɓeeɗo ñawateɓe e less jimadi ɗum waɗi ko e ñalawma ɗiɗaɓo e jolle ñawoje hoorejo kiɗɗo mo leydi Mauritanie avocat ji Aziz e yaadiɓe mum jaɓi juɓɓude mbaɗandi e ndeɗo ñawore Siré Clédor Ly ko avocat Ould Abdelaziz. gueɗe kewɗe no ngakki ko adi fof wona avocat ji fof kalata arabe te wona ñawɓe fof kadi nanata françire juɓɓude ñawore fewde e ittude ko ma firoɓe ɗon e ɗon gadde. Et certainement tous les juges ne parlent pas français. pelle rendiyankoje ɗaɓɓino heptinede gona tergal e ndeɗo ñawore darano hakkingendi holko ɗemina e ndeɗo ñawore Alsan So ko gardiɗo fedde min jaɓani ñawore Mohamed Ould Abdelaziz mernoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie kadi fof wonande minen pelle darnide ko fati hakke ade homin gonde ñawore kala neɗɗo tuumaɗo waɗi ko boni ko wawi wonde fof noon so won kuyi ko ngaalu leydi so won gueɗe goɗɗe ko ɓesgu leydi Mauritanie tan woni victime kayum tan ni woni victime e ka sirde ñallawma ɗiɗaɓo gardiɗo nduɗo suudu yowi jonde nde ha altine paaɗo teskama poɗodiral heewi hakkude avocat ji Aziz e avocat ji laamu ha addi natugol halfinaɓe ndelka ngam serdude ɗeɗo baalaji Hamat Diallo Nouakchott RFI. ɗo leydi Sénégal alkamisare kengen Aminata Touré o debbo ittaɗo e darde mum député e ñalaɗe ƴaɓɓiɗe ɗe joɗodiki e jeydiyankoɓe e wi makko mo wulliti to Saria ɗo leydi Sénégal e sariyaji ɗu mawɗi adnare ndu yalla hakkeji makko ana teddine. Aminata Touré wasali sappade Macky Sall horejo leydi ndi feɗendu e tumade ɗum sabade mo itte e darde makko keɗoɗen Aminata Touré andetirtoɗo Mimi Touré e Fadima Sy firti haalaka e fulfulde. C'est une forfaiture commandée par le président Macky Sall. ɗum ko bonede hoorejo leydi ndi Macky Sall yamiri tan ina wayno o yida yiide bandi ko debbo gardinoɗo liste makko e subgoji jawtuɗi ɗi to suudu sardiyankoɓe ɓe gardiɗo liste makko mo ganduɗa o doganimo fodde ujunnaji 5 kilométre e temedere e capanɗe jeeɗiɗi e 5 nder nangue e toɓo kono kam omo yiiɗi yiide nder huɓere lamdo makko debbo dilloyi politique ɓurɗo andi guru baleru to France ha o sifani ɗum deftere Marine Le Pen mo ganduɗa o guila duuɓi kewɗi ene jatto yimɓe baleɓe Afrique naaɓe e julɓe mbimi noon mami wat kala ko lawol rokkimi dow e caggal leydi ndi gam haɓade yeyam dolago ngu Macky Sall yiiɗi fawde dow am mi darima e haɓade gam laamu potal daña dow e Sénégal fittandam noon pawmi hen seno jari sabu hay hunde hawataka me makko hay hunde. Je m'attends à tout, je dis bien à tout. keɗiɗen ɗo Aminata Touré e Fadima Sy firtino haalaka e fulfulde e banggal politique fa hana to leydi Mali toon jagorɗo kalfinaɗo kuɓeji aggitere gelle colonel Abdoulaye Maïga joɗodiki e fedde hono halfinade juɓɓudi suɓogoji noddirtende ege altinere ƴaɓɓine nde immade majjum yo ƴewde no golleji ɗi jarata
no ala haali lali lalla ɗum isuɓugoji worri e nden jonde noon kanko colonel Abdoulaye Mayiga mo holliti gouvernement waɗan ko wawi fof yalla sartiji dokkaɗi ɗi ana teddine jonon ko tawi ka tafan wala fu ko nde fedde age waɗi majjum du miijoji ɗi ana certi e banggal no suɓugoji ɗi kani waɗirede ton to leydi Mali jantore Minati Diallo. Amadou Koita jottinowo kabaruuji fedde dental pelle politique Mali cadre holliti golleji ɗi age hani waɗude ɗo e suɓogoji ɗi an heewi age o démembrement fe goto waɗaka taw so wona bureau national o Cameroun minen fuu hande min mbi no wurri ni somin passaki fuu o chronogramme ko ngadi présenté ko wawa waɗe respecté waɗugol suɓogoji député en kañum e maire en fa yettade hooreyaku leydi ana naawi walla ana tiiɗi saabe rafi ndenagu gonɗo e Mali. Amadou Koita holliti yela cadre cadre ɗum ko mbi retour à l'ordre constitutionnel élection goto tan ɗum woni élection présidentielle woto fuu okko jungo mum min golla pour que élection présidentielle o ka waɗe respecté tawi cadre hoolaki ɗi sartiji Abdoulaye Guindo mo fedde société civile hollitiɓe ɓe kooli ardiɓe Mali minen hay dalilu goto min ngala e yeddude haalulaji ɗi jagorɗo kalfinaɗo wertago leydi ndi haali ko laamu ngu jogui coppal ko kam kadi lawol rokki haalde ko faati e ɗum jagorɗo o wiina aadi kalaɗo o ma ɗofti o gonga noon ɗum lelti seeɗa saabu sa yurnotima aadi nanguinoɗo o gam woote fi'e walla ala jaggino ko 19 lewru tataɓuru lawol noon wi ko alay saago wono lebbi 6 ha calliɗi kala mbawa darnedi kono waddi e yiyande amen hayso tawi yoge e gueɗi ɗoftaka caɗele mawɗe kam ngala hen konon koɓe ardiɓe laamu hakkude Mali ana kani tottude hooreyaku leydi ndi civil ɗo e lewru tataɓuru hitande warore nde to leydi Nigeria limore yimɓe waraɓe e fellande alalbare ƴaɓɓine nde nden limore ɓeydiki hanka sen hiisa mayɓe ɓe hiɓɓi yimɓe 40 eɗen meccitonde fellande waɗi e le gure duɗe duroɓe tawa e muɗum tawda e dabaji mum hakkude diwal Nasarawa e diwal Benue tafan andaka ko saabi na ko waɗi nde fellande fay so tawi hono baale duroɓe ɗe ana kolliti wiide laanaji diwoji konnukoɓe Nigeria paɗɗi ɗen bomboje police en ana kolliti e banggal mum ɗon wonɗo bomborde tawa so felli tefore noon uditama yalla laɓal majjum ana heeɓe to leydi Congo Kinshasa ton murtuɓe M23 ana keddi e yarde yeeso e ɓamtude ɗo gelle e ngalluje iwde e juuɗe e kono leydi Congo alkamsare kengen ɓeɗo murtuɓe e wi seeɗen hewɓe ɓe ɓamti naɓe piliki hono ngallure e Kitchanga nde ngallure Kitchanga e dow lawol hakkunde mum e Goma ngallure ɗu wonde e leddi walla Masisi ɗum sabiki hono yimɓe hewɓe dogi ko foti yimɓe 150 e ɓenɗon paloyiki won hen faloyiɓe e d'accord oni ɗum woni fedde mon adnar ndu wonde Kitchanga e seraji muɗum to leydi Ukraine alkamisare kenge nde pellande kewɗe kono Russie waɗi fewde Ukraine e ɗen pellande misilaji ana tawa droneji du ana tawa ko foti yimɓe 11 mbara e leydi ndi nokkuji du kewɗe bonnama Amadou Barouba ko famdi fof yimɓe 11 mbarama 11 woɓɓe keeɓi barmanɗe hanki alkamisa e dow piyanɗe ɗe Russie waɗi e nder leydi Ukraine no tawa e ɗe piyanɗe misilaji wondude e dronaji ɗiɓe kutori gam bonnude noftirɗe walla nokkuji moƴƴinirɗi e nder sinambiyen uyki kono tolno e 24 drone wondude e misilaji 55 woni ko konu koɓe Russie piɗi e dow Ukraine jamma hecci hanki ko e diwe kewɗe ɓe piɗi ɗe bomboje ɗum saabima caggal mayde ɓe 11 fodde 35 koɗorɗe mawɗe bonnama e nder diwe 11 leydi ndi société ji ɗuɗuɗi moƴƴinoɗi kuɓam nambiyen courant nantini ngakkere courant waɗan sabu ɗe piyande e on saaha ñawoje Russie kolli hande ɓe jiiɗa jayde nde wona laamu no wiye Medusa e habra e nder Russie ɓe pelliti ƴettude jukkoje fewde jaydiyankoɓe golloɓe e nde jayde diplomatie Russie tuumi fedde leyɗele Europe yiɗude haare diwe kewɗe sabu e wiide mabɓe ɓe immini yimɓe renoɓe kerol hakkude Armanie e Azerbaijan nde nokkure Russie no sikki kañum hertorinde gila ko ɓooyi Canada ƴetti pellital wallude Ukraine e kaɓirde innirtede char Léopard 2 ngam ɓe wawa dartade Russie hakkunde Palestine e Israel alkamisare kengen ɓiɓɓe Palestine jeena yonna mbara Jenin ngallure Ramallah e wakkati nde kono Israel naati e leyde ngallure e wi Israel jiyadenkoɓe woni koɓe kaɓoto jonon Palestine e banggal muɗum holli mette muɗum saabe e wi ardiɓe Palestine civil en tan goni e waraɓe ɓe kono Israel wari jokken jamma hankene kono Israel faɗɗi bomboji kewɗe fewde e Gaza ton to Hamas laami tafon limore mayɓe na barmuɓe andaka
yamde jetti fawi silmaji capanɗe nayyi ɗo e les studio halirde RFI e fulfulde bisimilla mon e ngo hello ɗimmo kabaruji ɗi e fuɗɗirde yeftere coftal ɓalli yeftere coftal ɓalli Rama Diallo salminama. Mi salminima Abdoulaye. quart de finale achan fuɗɗan hannden non Abdoulaye hannden fuɗɗude yamde 16 Algérie leydi jaɓɓindi o championnat kamɓe koduwara woni fiddoɓe to stade Nelson Mandela mo Baraki. Abdoulaye Algérie waɗi fijoji lobbi gila puɗɗe e piɗi ɗi jonnon ɓe kolata ko du leydi koduwara. Sénégal e Mauritanie wo etodiroɓe yamde 19 jemma. Mauritanie ana e nayaɓal chan ko heɓa kano tafon ekkitowgal diɗal ana hollitan iɓe en dari no ɓe gaɗa de ɓe tabbita ettodirde Sénégal hande taw ɗum ɗo wona hunde ko ballata kawrta e jokkan janggo jango nden en Abdoulaye. Niger e Ghana puɗɗan piɗi yamde 19 fadde ɗum noon Madagascar e Mozambique nangodiran gilla yamde 16. Abdoulaye fa joni e kibaruji kaf ɗon fijoji gonɗi ton en e ɗe balɗe fuu jayndeji ana jokki windude dow kabaru jangu debbo to Algérie ton en ɓiɓene gollano fedde kaf Félix Suhunde e Peperipe tawanoɗo ton to Algérie e ɗi fijoji kanko woni cappaɗo ɗen ɗon tuume. Debbo tumɗo du o ɓi Maroc on ɗon en roki o talkuru naharudu ɗon gereji ko wiyete pass ko wiyete all access pass nden en wonno ko wi on wara nokku ɗo to ɓe jippi e golle o ton wonno ko debbo o tawi o caggande on ɗon wi ko o dolɗi ɗum fa o yani e muɗum. Rewɓe du ceedi token ɗum ɗon ko saabi mette fedde kaf wiinde du o jukkoke o ko fonde duuɓi joyi o tawtake e golle makko. Abdoulaye fadde laaɓan heɓede ɗum ɗon yoga beltoraki e fedde kaf ana miila jaati kamɓe balliti o gorko feƴƴude hotude to bene e leydi wakkatiji. ɓi Algérie kañum heeɓi darde e dardiral dondu puccel jamdi non Abdoulaye ɗum na haɓɓodi e dogginere wonde joni waɗude to Gabon. Azedine Lagabo kanko laati ɓi Afrique daɗuɗo hoore dogginere nde ɓurde junde du saabu dow kilométre ji 190 yoode hakkunde Labarene e Muyla kanko ardi jokkitoma ko tawama a Tesson Hagos kanko on du ɓi Érythrée neɗɗo tawti fa hanen Patrice Buyku Sengo mo Rwanda kamɗo ana tawa e ley ardiɓe taw ko Jason Tesson ɓi Faransi heddori koltal olal ngal Abdoulaye kanko do tawama e lunde tataɓerde hanki iɗen andi gilla puɗɗe dogginere nde fa walde e kenga kamɓe ɓe Total Énergie wonno ko jugino yeeso dogginere nde a jarama ɗo joni en keɗoto toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisa Wane e yeftere moɗon on tottama konngol ko waɗno hakkunde altinere e alkamsara kengen ka ñoggangol on toɓɓe yewtaɗe ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on holli miijoji mon ko faati en jillu Marie Le Pen en nder Sénégal. Marine Le Pen gargol muɗum ɗo en ko hunde moƴƴere e surtout to banggue makko kanko Marine Le Pen ina wawi taw kanko changé miijo o wonno tan ko France o andano réalité ji Afrique ko ɗum woni ko mettanno ɓerde makko so ari ga henne o yi ko France naaɓe guuri ga ko jogui ga henne ngaluji mum keeɗi ga ummoto ina wawi maw rokku hurum o rokka Afrique respect. Eɗen gandi on gila e bammakko ha e kanko ko corona ɓe jiɗa koɗo on so ari leyɗe ɓaleɓe heɗen gandi ma ko heewi e haala hen politique makko ina soofi faade enen ɓaleɓe kono noon mataw ko joni hakkille makko arti e makko o yaɓɓari kosɗe makko ha o yutti Afrique ɓe mbiyata ko noon guppowo so tuuti e juuɗe mum woni andi e hoore mum o ari o yii hewɓe mbi'i o fotano natde Sénégal o fotano jaɓɓede kono yimɓe potata yo wano wayi ni heddiɓe ɓen mbayen no mbaɗen ni tan ko holɗe e pehana ɓamede fiino humpitoɓe e haɓɓoɓe ngeenaji bonɗe ɗe tere laamuji waɗata hisira wonkiji maɓɓe dande wittoɓe ha ɓuri tengtude jayndiyankoɓe no guura caɗele e windere nde kala ha ɓuri tengtude e Afrique holno waɗate haaɓe ndene mi wiyata wodata mi wiyata wawata wonde kono mbiɗa wawi wiide wona ko weɓata saabu fonno jeeyede e wawde e toppittoɓe ɓen ɗon walla renoɓe ɓen ko laamuji meɗen kono en jii ko ɓuri hewde caɗele ɗe ɓe guurata ɓen ɗon wittiyankoɓe walla ɓen ɗon jayndiyankoɓe laamuji ɗi jaltani hen sahaji ɓe jogoto ko ganduɗa so yalti moƴƴata e mumen wodda ko mbaɗi ha tampina ɓe hen kala
hande musiba waɗi ko haalata tan so pari kadi haydara ala ko waɗata ɗon haɗata walla aussi ɓesguji ɗi aussi kamen ene mbawi darade ngam ɓen ɗon mbawa renede ha no hannirta ni. ɗundiɓe laamu walla honɗum haaloɓe tan ayibaji laamuji ne keewi dañde caɗele surtout oɗo journaliste ɗeɗo balɗe Cameroun naji tawan nangga tan wara ko hunde kadi sofde wona hunde fotde ɗum tan woni ko mbiyeten ɗo Afrique ɗo démocratie ko inde tan kono ta daari ko wiyete démocratie ko ala ɗo Afrique ɗo donc leyɗele Afrique ɗe foof no ɗe potine kala bawɗo wonde to yaadani laamiɓe tan to renaki jomum ko ɓuuri hewden dañat caɗele ma warama ma uddama walla riwama yaltinama leydi walla fawama penale. E alarba on feññinani men no jaɓɓorɗon o kabaru ƴamuɗo konu faransi yaltugol en nder Burkina Faso. Alassane Diallo jooɗiɗo Tunis. Burkina Faso ndeɗo yolde ɗo ɓe goni koɓe ponno liggorde ko haqqille e ñeeñal wona ɓernde sabu yaltinde maɓɓe France ɓe ngala ko longtini France ɗum dal ana nandi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma tan ko jiɗɗo harade o yaha ferlo tan ferlotowngo o diwa ngam ittude mette makko te ɗum ittata mette makko ɗe sabu o maayat haydara nafata hen eɓe ponno yewtude e France no ɓe mbardirta e habde ɓe yimɓe bonɓe ha ɓe kawra wasde wiide yo France yaa tan hankadi hokka ɓe lewru. Komin Mahamadou Demɗo e Sare Boubou commune Koussanar Burkina kala ɓe gollodirannoɓe jogui droit dartinde golle ɗe saabu koɓe leydi hettinadi kono noon paamen kam Afrique hirnangue kala leydi ndi gollodirani e France ɗin leydi yarata yeeso en jii ko kewi ko Mali nde France yaltuno Mali en jii wargoji civil no mawdirno ɗon ha hande wargoji civil ɗi koko kontini eyyi so tawi woni France yalti Burkina en ñagaki ɗum Allah kono noon ma Burkina heɓ caɗele mawɗe e saabu eɗen gandi risi kam kala leydi ndi jokkodiri ko ƴiƴam tan rufata ɗon. Ko honɗum haani wonude darde gouvernement leyɗele men ngam ustugol ɗi accidanji e dow laawi. Awa Diallo Sow ɗo e Paris. Accident ji baɗoji Afrique ko soferaɓe ɓe e laamu o kuule ɗe ɓe lelni ɗe ko kuule baɗɗe important ko ɗen kuule tan wawi en ustan ɗiɗo accident ji yoɓe tinno no feewni ɗum waɗi appliqué polisaɓe maɓɓe ɓe gendarmerie ji ko ɓe darni laabi ɗi ko yoɓe mbaɓɓe contrôle ɓe gandine ko darni ɓe laabi ɗi wona hebbinde posuji mumen ko larde sécurité voyageur ji ɗi e autoji ɗi e so ɗum yawti kadi an passage johowo e auto wonno jiruɗa l'état auto no wayi aɗa jogui droit salade yaade e auto so tawi auto o no heewi ha ɓurtiti wata ɓitto toon e wonno jiirata kadi auto no poussede yaaha salo jolde hembo sa yi auto kadi freŋaji muɗum ko ma ɓoggi muɗum takkidirede huɓɓa aɗa foti salade jolde hen auto passager ɓene ko ɗum ɓe poddi wallodirde. Bappa Ba Espagne accident ji baɗoji e laabi men e dunde Afrique laamu ngu ene jogui hen gueɗal kono e nder temedere nde ƴettuɗa foof capanɗe jeenayyi ɗe tekkirondi ko soferaɓe ɓe kala dogowo ko ɓurti on sakkitto yettade saabu goho pono ma fettat mbaɗa accident so wona ɗum mbuɓɓoya goɗɗo mbasa yettoyade law wadde ko ɗo poular wi ñallude takkade ɓuuri dawde yoolade. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore. keɗiɗen ɗo toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtiɗi e Fatoumata Sisawane e yeftere on tottama konngol ko waɗno hakkude altinere e alkamisare kengen so Allah jaaɓi hannden du so yamde 13 fawi silmaji 15 kanko Fatoumata Sisawane mo jaɓɓoton e yeftere hertande e waɗantede e nde RFI waɗanta rewɓe aljumata saktitande kala e lewru kala. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruuji meɗen aljumare hannden nogay e jeɗɗi lewru go'o ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati gonno to leydi Mauritanie alkamisare kengen wonno ñalande ɗiɗo ɓerde ko saria Mohamed Ould Abdelaziz fuɗɗi ko so tawi hannden ñaworde nde wala fuɗɗi tan fa altinere warore ñalande kengen nde du poɗodiral mawni sanne hakkude awka en o horejo keɗɗo leydi ndi e tewtude ardiɓe e ka saria saabe hono ɓen jiɗino kongi kaleteɗi e pirte ɗum woni hakkude ko haalte arabe na ko haalte françire ɗo leydi Sénégal Aminata Touré kañum holliti wullitito saria leydi ndi mo wullitito du sariyaji adnarno foof yalla omo totte hakke makko o ittaɗo député e ñalare ƴaɓɓiɗe ɗe sappiki Macky Sall ɗum horejo leydi ndi feɗendu e sabade ittagol makko e darde makko de tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde o jarama ɗo karten e kabaruji hannden sikke wala ɗo karten e kabaruji e nde yontere dokkodiren sarti so Allah jaaɓi holli en altinere so yamde jeɗɗi fawi silmaji 30 e kabaruji goɗɗi e dow RFI e fulfulde ɗo e nden
jokke heɗade